KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon non kadi min dañir weltare oɗo subaka larba hande ko yiɗon yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o foof mboro sowa holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko wiɗon tan bisimilla mon e ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ina jeeya temedde nayyi milliard uji gardiɗo leydi ndi wima wat ɗum toon to diwan mo Sédhiou ɗum ɗon noon ma en gartu hen nane nder jayndel ndi to banggal politique ɓe mbi noon ɓe ƴewtindi ko hewɓe oɗo saaha ko dejjuɓe konngudi mumen nanaka to banggal politique to ɗum noon ina jeeya hen ardinoɓe walla ardiɓe ɗum walla ɓe ganda kamɓe goni mawɓe politique leydi meɗen goɗɗum nani hen woni ɓeyɗo banggal tan jeeyguli ɗi won hewɓe ɓe ganda noon oɗo saaha ko waɗaɓe convoqué ha tengte yeeyoɓe sukara sabu oɗon prix jaɓani tellinede joni wonta sollahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon gudditiren jayde gendirel soloy jayde ande oɗo subaka arti tan koye milliard uji temedde nayyi gardiɗo leydi wima wat ɗum toon to diwan mo Sédhiou nannude ɗum e liggeyaji kewɗi taliji e ko way noon ɗum ɗo noon woni ko ganda ete ɓe kaldi ɗum ɓe mbi noon ko mesure aji 17 ɗi ganda ƴeftama toon to diwan mo Sédhiou garen e jayde l'indépendance oɗo subaka kañumne arti tan koye 400 milliards walla miyen temedde nayyi milliard uji gardiɗo leydi waɗi annoncé wima wat ɗum toon to diwan mo Sédhiou e liggeyaji kewɗi ina jeeya hen ko ganduɗa ko kañum woni toɓɓe 18 ɗiɓe ƴettiɗe ɗon toɓɓe noon ko faade tan hitande nde ganduɗa ete ko kañum woni ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati fayi ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi liggeyaji ɓe jogori dañande toon to diwan mo Sédhiou ɗum noon AFP kamɓene ɓe cuuti konngudi mabɓe on jini jonde oɗo mo ganduɗa ko kanko woni gardiɗo AFP ne woni Moustapha Niass garen ha joni jayde Vox Populi oɗo subakari tan ko wiide président Macky Sall waɗi annoncé temen nayyi milliard uji toon to diwan mo Sédhiou wiidema nannu ɗum tonete ɗum noon nde ɓe limti toɓɓe ɗe ɓe jogori nande ɗum toon li koye 17 ɓe mbi yete ministre des finances oɗo saaha kay kañum waɗi point ji muɗum haaɓe gandi ɗo ɗum ɗon natata ɓe mbi ha joni tan kanko Famara Ibrahima Sagna o innirama toon pont toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Sédhiou garen ha joni konngudi MC Niass wi noon yeɓama ha yalti leydi ndi saabu yete hokkano ka jaam ɗum saabimo dogde faade toon to diwan mo ganduɗa kañum woni États-Unis garen e jayde source a noon oɗo subakari tan ko wiide avocat ji ɗi kay darima koyɗe tidde darani oɗo biyeteɗo maître El Hadji Diouf saabu yete conseil de discipline fawno e makko tan ko wiide o wawa wadde liggey makko oɗo saaha ɗo joni noon ɓe mbi ko lebbi 7 jaadude sursis ɓe tan pawe dow makko kanko maître El Hadji Diouf ɓe mbi Idrissa Seck holko woni chance uji muɗum fadde hitande 2024 ɗum ɗon noon baɗono Bakary Domingo Mané ne namnade takto kanko o wi tan ko Idrissa Seck kay ɗo joni soto
tawi gardiɗo leydi waɗi e mise makko tottimo koppareje ko way noon omo wawi yaade tamo jogui chance goɗɗo kay mo ganduɗa woni Serigne Saliou Gueye kañum ko goɗɗum haali ɗiɗon konngudi adi Serigne Saliou Gueye woni wiide tan kanko kanko oɗo mo ganduɗa woni Idrissa Seck so tawi neɗɗo ne daroni wiya omo jogui chance e hitande 2024 tawata komo ganduɗa analyse politique muɗum woɗɗani saabu komo ganduɗa kay to banggal politique ne wawi wiyede hoore makko koko taƴa walla kanko taƴi tigui hoore makko garene jayde les échos noon e oɗo subaka wi conseil de l'ordre discipline e maître El Hadji Diouf kay koɓe pawno e dow makko ɓe pawti ɗum oɗo saaha kay ɓe mbi yete aɓe tolne 19 kamɓe wonɓe oɗon conseiller ko ɓe mbi tan ko lebbi 7 jaadude sursis tan ɓe pawe dow makko ɓe mbi gardiɗo leydi président Macky Sall yaltini walla ma yaltin milliard uji temennayyi fanude ɗum e projet ji walla haalama toon to diwan mo Sédhiou garene jayde tribune oɗo subaka noon ari tan ko wiide kanko président Macky Sall amone tournée économique toon to diwan mo Sédhiou kono noon ɓe mbi beele ko tournée économique walla ko politique leeli less ɗum noon konngudi Bougane Gueye Dany wiide tan ko politique tigui werti less saabu so ƴeewama no ɓe mbaɗirta mobilisé yoɓde yimɓe yo jaltu e ko way noon ɗum ɗon so ƴeewama ko politique tigui namdi yaadi ɓe mbi loyer ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbiyete nane lawol yete ussede kono noon beele ɗum ne wawi wonde walla ne wawi latade ɗum ne ko namdal nane nder jayde tribune garen ha joni jayde l'observateur e oɗo subaka arti tan ko eko fayi accord ɗi ganduɗa yete addama to banggal yete ɓeɓe ganda kamɓe goni Afrexi banque e tan darra énergie SA ɗum ɗon noon ɓe mbi ko dil mo ganduɗa ne woni less oɗon dil ne tolni tan e milliard uji 152 ɗi ganduɗa ete ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon oɗo saaha yete oɗon banggal gaz ne woni tan ko ganduɗa yete ene heewi haala walla ne surtina haala e nder leydi meɗen ɓe garti kadi toɓɓe 12 kalaɗi toon to diwan mo Sédhiou te noon ne woni ko ganduɗa ne jogori nannede milliard uji kewɗi gam tan wallidde ɓeɗon ha joni tan ɓe garti e bangal ko ganduɗa oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko mandilɗo tigui ƴetti noon sawru walla mbiyen ƴetti jaasi kay faye yummum wi ina wara ɗum noon woni ko ganduɗa ete kewi ko toon to diwan mo Ndar hollidde tan so neɗɗo yaadani e saago muɗum gueɗe bonde foof ne wawi wadde ɗum noon garene jayde libération oɗo subaka wi tan ko opération kesso coup de poing tigui ƴewtinda yete oɗon opération coup de poing noon fay koye banggal jeeygu walla mbiyen cogguli saabu hewɓe to banggal yeeyoɓe commerçant ji ko waɗaɓe convoqué gam namnede holko saabi cogguli ɗi ɓe mbawa usti ɗum ha tengte sukara mo ganduɗa oɗo saaha tonne wo so ƴewtidama nani tolne sukara wawi wiyede ko naati ko ene tolne tonuji temedde nayyi tonuji nayyi e tan 17 tonnes ɗi ganduɗa to oɗo saaha koko nanga saabi ɗum tan ko ɓe joɓani jippinde ɗiɗon prix ji e nder leydi meɗen garene jayde besbi le jour kañum noon oɗo subaka arti tan ko wiide ko deƴƴere ɓe ƴewtidi to banggal gauche to ɓe kaali hen noon oɗo landaji kewɗi baɗono PS ɓe ganda kanko woni Moustapha Niass AFP ne ƴewtinda ko yimɓe ɓe ganda konngudi mumen natti nanede holko saabi ɗum ko ɗon tigui jahni hewɓe beele koɓe suudiɓe caggal gouvernement walla ko way noon ɗum noon woni konngudi ɗi ganda nane nder jayde besbi le jour garene jayde li quotidien ɓe mbi Sédhiou oɗo saaha kay woni vitrine tigui vitrine to banggal équité social et territorial saabu jewte kewɗe yewtama toon ɓe ƴewtima caɗele ɗe ɓe natte leydi ndi ɓe gandi kadi holko saabi wone gueɗe ɗum fo ɓe gari hende nder jayde li quotidien ɓe garti kay kamɓe li quotidien e rewɓe ɓe ganduɗa mbawa dañde ɓiɗɓe saabi ɗum ko ɓe ngala utérus ɓe ganda to ko jibinteɓe tigui tawa jibidina kay ko ganda kañum tagata debbo ina wawa jibinde hen noon li quotidien oɗo subaka ari hen ɓe mbi noon ka ujunnaje 10 rewɓe ɗi ƴettuɗa foof woni yette 10 000
femme ɓe mbi goto fof koko ganduɗa ena oɗo walla mbiyan ndeɗo tampere walla o ɗum ko ganduɗa ko Allah fawato ɗum neɗɗo ena fawoy dow mumen e saaha fof ɓe garte 45 point ji ganduɗa ete société civile addi ɗum to banggal e opposition o gam tan gonki opposition o ɓuura wawde wonde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gareni jayde le point ɓe mbi FONGIP toon to diwan mo Sédhiou ɓe mbaɗi financé rewɓe hewɓe kay oɗo saaha gareni jayde quotidien le quotidien ɓe mbi ko paquet tigui fawa toon to diwan mo Pakkaw oɗon paquet noon woni tan wadde feere ha ko heewi wawa fewnditede ne jeeya e milliard uji 400 batteɗi toon e kadi Famara Ibrahima Sagna mo ganduɗa ete innirama oɗon pont garene jayde stade ceftal ɓalli uddata damal jayde stade ɓe garti tan e ɓe ganduɗa guila 2023 fuɗɗi ha joni ina ƴewta darde mabɓe mantinide e football ene jeeya hen Gana Gueye Nampalis Pape Gueye e woɗɓe ɓe ganduɗa yete on ji nate mumen e nde ɗo jayde ɓe mbi sukaɓe woɗɓe kay woni ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni U20 e tan exploit ji ɓe kollirta ɗi ɓeɗon sukaɓe noon ɓe cuɓima hen ɓe ganduɗa kadi kañumen darde mumen ƴewtidama woni Landing Lamine Pape Demba e Papa Amadou hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum ɗon noon ina anda koye lewru rewɓe nadden lewru rewɓe ndiɗon noon fuɗɗi ko hande woni 1er mars ñande 8 mars woni ñalawma mo ganduɗa ko kañum teddinira rewɓe aduna foof kono hande tawde ko 1er mars ko ñalawma mo ganduɗa rewɓe galle o foof ina teddine rewɓe galle o foof ina calmine rewɓe galle o foof ina juure kono rewɓe aduna foof ina calmine ina juure saabu rewɓe hande kañumen goni yumma rewɓe hande kañumen goni ɓe ganduɗa toppito galleji rewɓe hande woni fewdoɓe saabu ko debbo wonata cowiɗo lebbi 9 ko debbo o ƴewete ñalawma mo ganduɗa ete hande wona hakkude gurdam e mayde saabi ɗum ko ene jogori tottude gurdam ɓeɗo rewɓe tottira gurdam Allah danda ɗumen ɓe dada ɓe danda ɓeɗo tottira gurdam Allah waɗa ɓe ɓinguel mabɓe heddo kamɓe ɓe jaaha ɓeya ƴewtide kañum e ɓiyum foof yaaha ɗum ɗon noon ene ñaague yo taw ma won ko ganda ma hollu en caggal hande Allah wallita en hôpitaux ji ganda ma waw wallide ɓeɗon rewɓe ne mbawa toppitade visite aji mumen mbawa toppitade ko ganda ko kañum woni ɓalli mumen ha Allah hokka ɗumen jaam kono noon ko teddinde kala mo ganduɗa ko debbo saabu hande rewɓe goni hewɓe hen hande sa yalti taliji guila 5 heures 6 heures du matin jiya jogo siwoji mumen ɓe jogo panuji mumen ɓe gona e dawol jiya taliji ɗi autoji ɗi ɓeɗo gona e autoji mumen ne faye bureau ji mumen ɓeɗo ne goni e place uji mumen ina liggo te ɗum ɗon fof noon hewɓe hen hande liggo ha jippo jaaha galleji mumen pawa noon fayande hankkadi fawo barme gam tan wawa defde bottari defa hirande e toppito ɓesgu ngu te so fini kadi ummoto ko law yaaha liggoyo wadde ɓeɗon ala dañdo jobdi mumen onon rewɓe fof oɗon teddine onon rewɓe fof yo Allah waɗa noon jaam e kisal ɗum ɗon noon salminde worɓe ɓe ganduɗa ete kamɓene ko hen ɓe jeeya kono noon dokke kam ɗum tan saabu hande ko rewɓe jeeya wadde noon yo Allah waɗan jaam e kisal rewɓe ɓe lewru ndu wona lewru ganda ko lewru hewndu sutura kono kadi lewru hewndu kalis kono saabu noon kalis ina welna ɓernde ko wiɗon tan onon worɓe ɓe lewru nduɗo yon mbat peeje ɗe ganduɗa subaka foof mon guittu kalis totton rewɓe ɓe belto kam ɓerde mumen belto jeese mumen garta kadi ko ganduɗa ko kañum woni jaam ɓuura arde galle o sabu noon kalis jeeya ko fewdata nder galle hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo tigui guddeten roɓindu jaydeli meɗen tottude wonade gongol sallahu lamdo jaaɓi wiide tan bon mois des femmes e kadi tan wiide yo Allah waɗanin jaami kisal enen foof Dj Thiat walla mbiyen Mansour Sow walla Thiat heɗano en to banggal caméra o to banggal montage to ko Ali Fall Aissata Ndiaye addan noon ko ɓurno tengtude e jaydel ɗi hokkude wonade altine saabu alhamis aljuma banam gorko Amadou Moussa aranta wone banggal ko ganduɗa kañum woni roɓindu jayde
ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma